To jamare fada Sahel assalamu alaikum. Hande bo weti weli min do wuro Maiganga dalila albarkaci Buskuda min wari festival Buskuda ha wuro Maiganga mi do tamma bo to nandadi mi woni festival Buskuda al'ada dede be holla culture fulbe dede no fulbe woniri dede no ko hani bo fulbe wada dum woni al'ada fulbe to jamare ta min wada ka wonnugo wakkati ta en goita min do nder wuro Maiganga mi do tamma bo on do lara himbe no hawtiri ha babal inde fattude ha be do wada cérémonie may bo ha wuro Dialo ha a quelques kilomètres be Maiganga to wodi kadi jonta ha min fudda cérémonie Maiganga Allah sabbinane Allah hokki malamu fulbe ha nder wuro e wonbe del ladde kambe tawringetti malamu ma wodi barka lamdo sabo baba Allah sabbinane President national ande enen fulbe tabiya min yeso nanu jaji gidado kanko walli en dabiya mawdo Buskuda men Allah ya nunga eso nanu jaji gidado president national fulbe ngaundere fu yo dada di wolwani on president regional yo dada di wolwani on wi enen fulbe enon kauta hore ka wallahi nieso kongol yo dada di wolwani pullo gorko be debbo bingel pamarel yo dada di wolwani jangine bikoy men janginen rewbe men janginen be ajamiya janginen Arabia enen ka walla en yeso lallai awari wuro mai festival fulbe Buskuda yoni en haner wuro Maiganga ami sitora kongol yo dadadi obino en fulbe